السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مصيبة فلادو ليدي غينيا بيساو مصيبة فلادو سنغال لغينا غامبي من تشالمينو من لامدو كجام تام غوندون وانا تدونغال ميدن انن دو هي ليدي ميدن غينيا بيساو اوا انن دو هي كاورال ميدن وور نفا مو ميدن خليفا ميدن سيرم ميدن انن دو غارانين هي دندوغال انن دو awa enen ɗo noon darodi e ceerno meɗen ceerno Idrissa Kane ɗoɗo guine bisawo enen gallamdade ceerno Idrissa Kane oɗo hen kawruɗen ɗo han hono ndi leydi e hondo tundu e hondo e saare aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ceerno Abdoul Balde ko noon waɗi ɗo kawru en ɗo saare nde wiyete ko Sinthiane ceerno nden ndi noon wiyete ko Kouropana e guine bisawo Kouropana e région Gaɓu he ɗon kawru en ɗo han yidde rendude ɗo hawra ɗo Fuladun naaɓe piiw wona fulɓe ko Fuladun gaaɓe Fuladun gaaɓe noon ɗum ko kala gonɗo e Fuladun ceɓɓe kullo fii e mbawɗo wonde yo nder Fuladu o kafrugol ɗo fii alluwal meɗen wurnafagal janngugol ɗemngal muɗum ngal e wursinde kalan hono wiire kuilte muɗum woni mbaadi muɗum tawale tawalji mumen e naamuji mumen e yidde annodirde ɓeydodirde kala he diine e gannodiral ɗum woni sababu toujours minen mbaɗaɗe dente dendugol he joom ɓen no ngol ɗo laawol hawranaaɗo Sinthiane ceerno enen ɗo denda han e nde ɗo ñalaande sownde ɗum wiire ɓuuɓe goɗɗi mbiya ɗum aset awa e balɗe lewru meɗen hono wiire yetira ɗum woni juuldiraandu mawlide ɗon balɗe muɗum nogas e jeehawi hannde han ɗum e hitaande nde hawri ko wuluure e temeɗɗe nayyi e nogas temeɗɗe capannayyi e tari hekka ɗum kawru en ɗo e to bange noon lebbi tubaɓɓe ro ko he lewru wiire ndu dixiéme balɗe muɗum nayyi han hawri noon koye hitaande guluuje ɗiɗi e guluuje ɗiɗi he nogas e ɗiɗi gas e goo tene di sana wawi en sifanade ngal ɗo dental ko tomo puɗɗuɗe ngal ɗoɗo leydi meɗen guine bisawo ngal fuɗɗama ɗo koy ko ɓooyi seeɗa ceernaɗo ngal yano tan ha ngal ɗeɓi waade noon ɗumanen ni puɗɗitagol ngal ha oɗo sembe mbaɗo ni ɗo ko heedero wani fuɗɗira ko wani fuɗɗira e ko wani he fuɗɗira kono noon puɗɗugol ngal ngal fuɗɗino ko juuhi men gimmorno ɗo men jaaha madina to ceerno meɗen janngoygol ɗemnal ngal simen garti hae ceerno waɗani men lebbi ɗiɗiyo caɓɓu ɗumen jaaha men gona madina balɗe sappo e joyi e nder ɗe balɗe sappo e joyi simen garti ɗo hemen duttade men daara saare ɗumen kawrira min kawri ɗon han min yiida ɗon min gannodira ɗon min ɓeyda kala ɗon haaldude horo hen ko nde ñalaande ruttoyre ta téléphone jipporani ni sakaali kabir on wattu ɗum minen mbaɗa ɗum waɗanoma Sinthiane Boccia waɗanoma Kopa waɗanoma Picci waɗama Sama Diawɗo amen Diahi waɗama Gaɓu waɗama Bafara waɗama Foroya Afiya ɗiɗo fi duulaji min mbaɗi ɗum dente ha faare kure en e fi min kawriri ɗum fi ngal ɗo ngal dental meɗen awa rowrani noon fuɗira fuɗɗoraɗo Gaɓu ɗi woya ɗon araɗo ɗo Kouropana Diahi ɗo wiire Sinthiane yeeɗo Diadia min giwi ɗon min mbattoye ngal to wiire Mansa Diane to leydi Sama ɗo saare mabɓe laamu ɗo min giwoy ɗon yaaha Kopa Pathiana awa ngol ɗo laawol mawɗo o tori min mbino wattake ɗo ɓay waɗanoma he mabɓe kono noon mawɗo o ceerno Tidiane wonno ko jiɗɗo dental ngal ko jiɗɗo ceerno ko mawɗo amen he dentalde mboyo mbo yiɗi yandi mbo walle mbo tori dental ngal no arɗo hawrira ɗo he saare he saabu ko hawrira ɗo ɗo mabɓe hembo tawa he welani mbo mbo welti mbo yi ɓeydare mawde mo noddi men nomen gargo ɗum wadde sababu gare gol ɗo kadi mawɗo laawol eyi ceerno Idrissa haajo gartana en ko woni saabu ngol ɗo meɗen dendugol ngal alluwol ko janngugol alluwol ngal tanna hoore ɗi saawi kaldugol haala endam meɗen ɗi saawi haala politique meɗen hoɗi saawi kala fii développement meɗen hoko hen ɗum saawi hola ko gargol tan jangga alluwol ngal na hoɗi woodi ko saawi ko gandiranɗa ɗum ɗo jogui nafaka he meɗen ko noon ɗum ɗo ceerno Abdoul kawrigol ngol kawrirgol ngol fuɗɗore ko alluwal ngal fuɗɗorte fi janngugol bindol ɗemngal meɗen ngal pulaar bindol men pulaar ngol ɗum won ɗon ko fuɗɗorteko kono noon ɗi saawi
jokkondirgol enɗam annodirde jangiɓe janggani mbiw kawrira jiiɗa heɓe keɓata jaagol toon tawega kolle ko ɗum waɗi baggol alluwalngal ga siwona ɗum ko madina tan jangoyɗen kono ɗum ɗo ko warraga ko haran yimɓeɓe ganda ko koye yahanteni ɗo kono ɗon ɗum ɓe saabi ko ɗaɓɓir ko rendinta yimɓe pour ɓeyda enɗam yimɓeɓe fi jiihonira gandodira goro annabo fori andude musidɗo heɓa folino musidɗo go ta ɗo hoccidir yimɓe hewɓe ha ɓe gandodirano tawa yaade ko musidɓe reeɓe fonnoɓe e kawrannoɓe tan gallodira tawa yaade ka en dendi woni ɗum e haale hen fi enɗam e haale hen fi politique no yimɓe guurda e leñol mumen ha mbawa wonde yimɓe e haale hen fi développement fi ɓeydagol ko no yimɓe batta ha ɓeydo ka en kalaga mumen ɗum in hen haale e haale fi diine ko no yimɓe batta ha mbawa nangude diine mumen saabu yimɓe ko maɓe ganda ɓe gona he leñol mabɓe ɓe gona he diine mabɓe ɗiɗo tari koɗe farilla ɗo tendude mabɓe yimɓe noon mbawra wonde he ɓawa politique politique o wona politique ko inde nde boniro nanɗe kono noon ko ɗum wurde hay l'islam o ko politique waddede o wawa yaade ɗipi e kaale hen yo woda haɓe seeɗa mawɓe kala gokke mawɓe leydi ɓe e lamɓe leydi ɓe fi gokke kaala goro yono yiiri heno ko ɓeydata den tagga bisimillah ceerno Idrissa min nani ko jottinɗaɗo ko joni en jii golle o no jogori nafoore joni o anne jogui ɗon fi ha baɗen feere ɗum fottinen ɗum guinebissawo fi wona kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni en mbawa yettinde ngal alluwal ɗon fi no jokkodiren he guila ha enɗam ha heno barren politique men ha heno ɓeydoren ko ngo miijo joguiɗen fi mbago ɗum yajjinde miijo amen go ko ɗum woni oɗo wuuro nafagudiraɗo ɗo ɗum waɗi adde a denden dendinen lew hitande nde wesse hoore neɗɗo yo waɗa guluje ɗiɗi sakkuo leñol ngol warra allah saabu leñol ngol woɓɓe mbara ko ɓuuri noon kono ko ɓuuri famɗude ko kala tawaɗo he dental he waɗa guluje ɗiɗi fiho ko ha yimɓe mbawa yajjinde hunde nde ta fawaki he woɓɓe ko heko goodi ko bawi keeɓa hen ko jaari otoji mumen mbawa murade he leydi he foof he fulɓe kala ɗo goni ha e julɓe kala ɗo goni jottina ngal ɗo dental waɗe kalan he télévision ji waɗe heno wiire whatsapp pour yimɓeɓe jiiya ɗum wooɗa ɗumen saabu woɓɓe ko he o whatsapp jiiɗum tan tori natine nana haalaka jiiya dental ngal yooɗa ɗumen naata ɗo saabu ha europe piwminen jogui enen jogui toon yimɓe meɗen leyɗe ɗeɗo nayi meɗen kam ɗo fi itawa he dental le awa leyɗe fo woɗiɗe ɗe kala yimɓe men buy in toon e jokkodiraga e tawa ɗum waɗi ɗoɗo won ɗo rigui ngal foɗodire han ɗo ɗo woɗɗo rigui minen tumanna minen paalangal hono wiire pour panakal e ɗuman mana wi ko ka e pour minen kadi ɗon heede zone aji ɗi min jogui heede lesdi sona ko heede mbaɓɓe Ibrahima Sory ɓe ɓen kala wiyo ko ka e woni hoɓe yo ji i nafoore nde e paalanaɓero mum ɗum waɗi he nder ceeɗu lewru yo lewru woodat ɗo renda ɗo renda yo noon arsatake ha woɓɓe kala keeɓa a anni ko jajjingol ɗum ha fooda ɗum kam heɓɓana si allah jaaɓi e on anni e wona hen ko rendinte ɗo ko ɗum tawa sababu dendingol ha e guesa e baɗe waɗano hikka guesa woota kono noon ene anniya waɗede gueseele ñagaro ɗumdu yo waɗa ko mumen inchallah yo ceerno Idrissa alhamdulillah rabbil alamin joni en mbawi yettanade dental ngal tan en jiiya dental ngal argaba